Iwdi ma ko awdi ma. Liltagol no farli ma. Haala ma ko aala ma. Leydi ma ko kaŋŋe ma. Dankagol ko falli ma. Musidɓe ɗe jam kise woni moɗon kala ka tawɗon ka laalagal aduna, haray ko musidɗo mon Ariane Hoore Felle. Hiwre landi so tawi tana ala e moɗon, menen ga ko jam tana wo ala. Haray noon ko welo welo, ɓay hiɗon anndi si innama welo welo ko welo welo. Hono innama noon donkin ko haa gonku wona haaleede. Noon ko gonku ko honto woni, onon annduɓe noon ko Labe Saare. Iɓe woowi teddinde naamuuji ɗin, finaa-tawaaji ɗin, aalaaji ɗin, wiimi e hiihi on. Ɗum noon ko jeunesse gonku on nodditi denndaangal wonɓe takko maɓɓe, fuɗɗori Labe haa hewtiri Leeluma, kawtal ngal fof haray noddita. Ɗum ko ñande bimbi julde donkin nden ka woowi ɗon. Ɓay ka woowi kon ko maa tun waɗa si weeta. Haray noon nde ñalaande ɗo, ko homɓe noddita? Ɓe koohooɓe, mokobaaɓe meɗen inneteeɓe Jallo Mamadou Sarifu, ɗum hikkaniiɓe en ka hoore SDMS. E haray kamɓe neeniraaɓe, kamɓe banndiraaɓe, kamɓe sonnaaɓe suddiiɓe, rewɓe dariiɓe daditii, ɓilkitirɓe ka nano. Woni homɓe? Woni Madame Ba Chérif. Haray ko kamɓe hikkiniraa ka sonnaaɓe ɓen, worɓe ɓen noon haray ko kamɓe. Mi accanay on ɗo lien o, fotooje ɗen, numéroji ɗin. Si innama noon gonku, hiɗon anndi ko wowi kon ko maa tun waɗa si weeta. Ko wowi kon ko maa tun waɗa si laato, ɓay ko saati kon maa tun laato. E ngol ko hombo e hombo noddita? Haray ko kanko jooma haalaaji. Ko kanko mo ɓe innta on ko taaloowo, ko tindoowo, ko yimoowo wacca Fuuta, yimoowo wacca ko jaaroowo. Ɗum woni hombo? Woni kanko Tati Tati. Ka Tati Tati ka tigi tigi. Haray homɓe hikkitata woni e ɓaawo maɓɓe ɗon? Ko o banndiraawo meɗen, dariiɗo daditii, immanii jimɗoowo, yuɓɓindiroowo sewɗi e mawɗi, ewnoowo ko ɓoyli, wurtoowo ko ɓoylaa. Woni hombo? Woni kanko Faatumata Ba, daraniiɗo ɗi jimɗi Pulaar e Pulaaku. Ko hikkitata ɗon noon ko l'incontournable Iva le Roi. Iva kan alaa fof ko mi inna yeeso, mi alaa fof ko mi haala e hoore makko. Ko hombo kadi jokkitata ɓe ɗon? Haray noon annde hirde nden koye fuɗɗaade tun nde woni. Ɓay haray heege jemma en no ton. Haray noon gonku, haray préparé. Heege jemma himo arde. Ko si ko baali, kaa ko na'i, ko dammu, kaa ko dammi. Awa, ko heege jemma o wi'i. Menen noon ko hirde jemma men nodditi. Fi conclusion on, haray ko hombo kadi woni ton, ko mo wi'ata Mache Diallo. Haray gonku no nodditi denndaangal wonirɓe kawtal, Pullo, Sooso, Maninka, kala wonɗo e leydi Lagine, kala wonɗo ka laalagal aduna faalaaɗo waɗde donkin mum on, haray himo noddita e nder ɗe nokkuure meɗen gonku. 622 ɗo, ɓe waylude o numéro ɗo, fii kala soodugol tikeeji mon ɗin maa faltagol laawi ɗin, itti ka hewtuɗon Labe. Si on yumboriɗaa tun seeɗa ni, haray on hewti gonku. Haray ɓe nodditi denndaangal paykun e mawɗo, suka, debbo, sonnaajo, intérêt e entum, ñande bimbi julde donkin nden, donkin gonku. Ko ko woowi woni waɗde, kono ko hikka kon kadi, ko hikka tun. Ɓay haray ɓooyii welde, ko maa wela. Ɓay ko saatii kon no laatii. Haray wata gooto tultu, sakko wona ko goɗɗo goo fillantoo on. Ko honɗum woni feƴƴude nde ñalaande? Gonku, min hilan ton, an koy. Awa hiɗa ton, en fottinde ñande.